en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya. heɗɗiyankoɓe weltare tv, weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique. dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗali rumede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo mawbare jeenay colte hitande ujunnaje ɗe 21. ɓatake men ko fate carika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr. to kaɓirde to ko musidɗo men Saydou Abouba. ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe taweteɓe weyoji kamirindoji kala moni kala en cuɗiri inde mum e yettode mum ɓural e yaajede kisal e dañal duumingal iwgal ɗo geno faade e men bijahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam. ɓattake men buuɗalirumede hande eɗen naayo e nder rendo men nde tawno ko ɗum actualité ji ene moƴƴi kalindume kala saha ha tenti noon so tawi fuɗɗima tampinde yimɓeɓe. nde tawno holɗum sa yawi ngaalu ngo Allah rokkuma, sa yawi ngaalu ngo Allah rokkuma, a ɗaɓɓoyi ngaalu goɗɗungu ngo cikkuɗa ko ngu woni ngaalu daɗal. ngaalu ngu kufɗa ngu a rokkani ngu fodde ma, aɗa yeɓɓi aɗa yawi aɗa sali hutorade ngun ngaalu. goɗɗo mo jomiraɗo luɓi haqqille aɗa wujje ngun ngaalu heddo kadi aɗa wulla aɗa waya aɗa wiya a wallaka. hono ɗum wayi aɗa jogui leydi, aɗa jogui leydi ndi tawruɗa bamma, bamma tawri bamum, bamum tawri bamum. leydi ndi kala rendi ɗum ko jiiduɓe yumma e baaba, jiiduɓe baaba, jiiduɓe yumma, jiiduɓe enɗam, ɓi kaw, ɓi gorgol, ɓi mamam, ɓi babam, ɓe jeeyi ɗeɗo leyɗele hakkude jeeri e waalo. en pusi en jeehi woodi heddiɓe jiimi e leykal he leydi ndi ne ɓeye famɗidde. oɗon gandi leydi ne famɗita kawisaji Allah, leydi ene famɗita. leydi famɗitirta noon koye kewendi yimɓe, kono leydi ndi Allah tagi ndi ko ndi leydi saha kala dañamaje jaltuɗe wooda ɗo hoɗa no yimɓe ɓe ɓesnirta ɓeyto layde ni. yeru tan hanki ngara eɗo mamma honno, ɗo mamma en konno wiye ko ɗo wonno cuurel mamma, tene mamma ko ɗo honno, ko ɗo wonno hudu mabɓe nayyi walla geddu mabɓe baali, ɗo wonno gambal puccu mabɓe walla gambal mbabba mabɓe, ɗo wonno caali mabɓe ɗoɓe gottorno, ɗoɓe kirtorno, ɗoɓe jewtanno. hande noon ngara kolleɗa ɗoɓe konnoɗo tawa timmani hay suudu ma ɗo mbalata hande an ma haɗo terrasse o. mbiya wo leydi ndi famɗiti, wona ndi famɗiti ko yitere ma nde heewi, a watti yiide ko ɓuri kamɓe koɓe jiyanno ko.
kamɓe koɓe jiyatno ko an yitere ma nde watti yiide ko ɓuuri ɗum leykal kal famɗirtitma kadi nden ɓe kewano an nden a jibinaka an hande a jibinama ha jibini ɓi bamma goɗɗo e jibinama ha jibini mawni yaaji layi ɗum woni leydi yahat kene wayni joni noon en jogui leyɗele men ɗe ɓeyto fatande ɓen jooɗiɓe ne golla hen ɗo wonno falo mango watte palil tokosel ɗo wonno guesa mawba watte guesel tokosel heddiɓe joomen jawɗele anduɓe valeur leydi humpitiɓe ngaluji cuuɗi koye nder leyɗele ɓe ngara woni ko woni Mauritanie ko en jii safal ɓe waɗe ɓe ngara mbiya kañumen jiindi leydi ne Sénégal ne Mali ne Guinée ne Gambie hare leyɗele en jii addi wara e hitande mande ɗo leydi Gambie hakkude fulɓe e hoddi mumen Guinée ko noon Nigéria ko noon Cameroun hande ko noon te no jiiɗa kala ko joomen orori joguinoɓe leyɗele remoɓe ko ɓeɗo henna hande joktiti caɗele e ɓen remoɓe aynaɓe haɗani ɗon tan heddiɓe joomen ngaluji ngara ene meero ƴettude hectare uji beele ndema woode ko dañi saabu hande kala ko ligguiɗa mbattata ko e reedu ma sa yiiɗi maha building aji a tekka kono battindeɗa koye ñamde a ñamat subaka a ñamat nangue hoore a ñamat kikiɗo bitikaji pop magasin uji pop ne wawi uddude ha heddi ñameteɗi taw noon ñamde nde ko alay saago ñamete ɗum waɗi noon ɓen fuɗɗinoɓe fertude guite dutti koye remde ko ñamate beele ɓe dominira aduna on sifa on banggue saabu hande so waɗama confinement hande no aduna o arde confinement ni yimɓe goƴete koko ñaami goƴetay ko maahi goƴetay ko ɓorni goƴetay ko ñaaƴiri goƴetay goɗɗum mo jiiɗa fof woƴete koko ñaami goƴami ko nebam goƴami ko sugara goƴami ko maaro goƴami ko liɗɗi goƴami ko tew goƴami ko ñamte tawno sa ñamani a mayat en jii leyɗele ɗe nana taƴe ene nawe leyɗele ɗe nana mbaɗi ñamale tedduɗe hande so tawi en mbiyama en joob ñamale men en mbawa joomen ɗin cuuɗi walla ɗin boñuji moftoji haalisaji ñamloji en walla société garoji ne ballita to banggue ndema soɓe mbi en joob ñamale en donki an mbawi sisirde leyɗele men wona addani ɓiye bone a watti ɓiye maccuɗo ko ɗum ɗo woni maccugaku sanni maccugaku ni wona a watti ɓiye maccuɗo sabu ɗum wala hande ɗo remi wala ɗo liggi so wona ɗo liggina e nder leydi makko beeli makko hanki ɗo bam makko en pijanno beeli makko hanki ɗo mawni ko en mutanno beeli makko hande ɗo remnete omo yomne ɗo remnete ay omo yemno leyru maya kala mo yoɓe ɗo ko weyndu daƴƴe ɗo ko weyndu koyle ɗo ko weyndu nammade ɗo ko weyndu daƴƴe ɗo ko weyndu murtode aɗa farnotono ɓoggude ɗo hanki jaaɓe e murtode aɗa farnotono hanki sammude ɗo henna canje ko baalima ñaami aɗa farnotono hanki remde ɗo aɗa hurno aɗa hiwa ngoɗo waalo no wayi ngarɗude aɗa tinda aɗa daara aɗa huɓɓi leɗɗe sanga ndungu aɗa artira ngendi e nder ɓandu ma fina tawa aɗa ngarɗina ɗum hande gonta ligginteɗo aɗa yoɓe saabu leydi ndi kala waasi ɗum tawno eɗen jogui pelle alhamdulillah kala wuuro ngo garɗa ene jogui fedde hen kala ne jogui keesuji ndeni tan ko gueɗe développement wuuro kono ndenani gueɗe taaridi wuuro ko wayno guese so wona won e pelle seeɗa mbaɗa jardin aji seeɗa yiɗumi ko cetta acca ko ɓuuri garɗude e leydi ko taw ganduɗa pelle ɗe aɗa jogui hattan jogade kayitaji cembolindi wawde ñagade ongeji mawɗi mbawa wallude ɗiɗeɗo leyɗele mbasa tetteɗe golle no hannirta taw kala ko lamɓe men comoyto caggal leyɗele ɗe mbawa rokkude ha timma soɓe jaɓani enen cooden ko ndemɗen dokken koye men valeur e nder ndiɗon mbaadi
so en dokki koye men valeur ndi ɗon mbaadi leydi men hannde tettetaaki en goyata gite men gojjata kono ala so en ɗannima premiére chose ko capital am wuram somi dañi ɗo huɓeeram ko heddi fof samaf somi dañi capital am gallam setu mi wondaka ko heddi tene ka jibinɗo ha heewi tene ɓiye wawa wuurde no wuurduɗa ni kañumne koko resata koko jibinta donc firti ko alay sago jurnen hande ɓen anduɓe ko kufɗen ko ngaalu batti arde ne daha ene kono ndi nguɗon ngaalu oɗon gandi kalanmi ko dewnoɗo hanke temedere nagge jafon temedere nagge temeɗiɗi nagge acci ɗanni fiye maji fay Europe fay Amérique fay Asie fay Afrique anduɓe ngeɗo nagge ene wawi yaltinde 60 ujunere aɗa Afrique central joɓetaɗa ɗo gardata ɗo mataw ko 15 walla ujunnaje nogas walla 50 ujunere aɗa liggoye société waɗeɓe aɗa yoɓe hedde 1000 euros so foori ko heddi ko 500 600 700 800 euros temedde 7 euros temedde 5 euro aɗa yoɓe ɗum so heɓama sa itti fireji ma keddoɗa hedde 200 euros woni 130 000 francs CFA nogasi jeegom ujunere sa itti ratio ma woni hen ni keddore hedde 100 euros woni hedde ujunnaji 13 mbiyane moftere mbadde hen débrouillé ko ɓuuri hewde joni noon a acci nayyi ɓen anduɓe valeur ko ɗaccuɗa ko mbatta arde no gujje ɗi nayyi woni guila e hoddi men ha e sukaɓe men gara gujje nayyi ɗi nangue hoore jolna e otoji nawaye luumaji jeeya joom suudu ma hocce pañe mum yaha jeere ara sooda tew nagge nge o rewanno walla nagge welsinanonge oɗo galle watta tewo ñaame ɗon e galle he walla jawdi ndi walla ko way noon walla mbaalungu walla jawɗi ɗi walla damɗi ɗi hande guyka hammini joomen jawɗele ɓe ndewani e jawɗele men rewnuɓe e jawɗele men woɗɗe ɓe ganduɗa ɓenne kadi nanguirani ɗum ko ngaalu nanguiri tan ko fina tawa hanki gaynaka ɗe ndewa hen nanguirani ko ganduɗa ko hunde neɗɗo foti alɗikinorade saabu gaynaka sa alɗani e gaynaka a mayat basɗo sa yiɗi ɗannoɗa min wima noon wattaminoma gaynaka kala nde a alɗani hen a mayat basɗo saabu holɗum saabu tambi aduna ko gaynaka ko tew yimɓe ñamata ko kosam yimɓe jarata ko guri ɗi yimɓe ɓornoto ndeke firti ko ngaalu woni ɗo an a ronki yiide ngun ngaalu a sortima a ɗacci a faye gure mawɗe a diwni hoorema aynude gaynaka moƴƴe beele keɓa a diwni hoorema toppitade hande hol ferme mo mbatta jawdi ma ndi daaƴe hen ay bindita jawdi ma ndi jaɓa gollodirde e wone banque aji jaɓa gollodirde e wone société ji gollodira hen daña ferme moƴƴo daña woyndu moƴƴuru aɗa roosa aɗa daña kosam aɗa daña tew jawdi ma ni hiisi wujjaka aɗa yeeya hen aɗa waɗa haajuji ma aɗa yeeya hen aɗa maha hen jeeya hen daña hen auto ma moƴƴo jeeya hen jangguina sukaɓe ma jeeya hen ñantoɗa jeeya hen joɓa on mo gollinta ha jawdi ndi watta jogade on ha jawdi ndi watta jogade mon onon kala jogoma jogo joom suudu ma jogo salaire ɓiye jogo salaire mo gollinta o hono salaire mo jogorɗa caggal leydi ma o kono ala a ɗannoto aɗa sotta jawdi a ala kellifaɗo bawɗo rewde hen teni kadi ala kala miijo ngo ƴettuɗa wawde holɓe mbaddanmi minen hamin mbawa dannude jawdi heddiɓe noon gara anduɓe valeur ko ngaalu woni ɗo gara gujji hande guykana tisuɗe saabu jolde koye auto ji ndewata koye godron hay to luuma nayyi jippine baali jippine beyi jippine yeeye yimɓe cooda nawa kirsa ñaame posuji ɗi kebbine haalisaji ha heewa taw an aɗa to duuɓi sappo a dañani koɓe dañi e ñalawma o goto ɗum woni hande hakkude leydi Mali Mauritanie Sénégal Gambie Guinée mi haala leyɗele keddiɗe
jawɗele fulɓe hande galɗini woɗɓe, jawɗele fulɓe dariɗe hande ñanti woɗɓe, wonɗo mahitere suuji ñanti yimɓe, soodi téléphone aji alɗini yimɓe tawan hay ordonnance joom suudu ma nani aɗa yelo goɗɗo teɗa wano ittude nagge woto jeeya cooda ordonnance joom suudu maɗa. jomum waɗi ko wona ngaalu jiimi ɗo ko caɗele mawɗe nani ɗo henna en jeehi faggoyade en ɗacci ngaalu. ɗum waɗi haqqille so ñihlaka tan heddiɓe ñihla haqqillaji ɓe gara gujja. joni noon musidɓe tedduɓe, so wonti ko onon hettotoɓe Ayaw Weltare TV, ɓeɗo henna leyɗele ɗe kufɗen gaddanɗe en hande fitinaji e rendo men, goo en beldani hakkude men gam leyɗele ɗe, saabu hande hay wuuro mon sa ƴetti leydi ko ma cooda, ɗo ndemata ɗo ko caɗele mawɗe. goo leyɗele ɗe kuufi hen en ngala moye wawde gollude keesuji men, dokkani men moye wawde fewnude kayitaji ha mbawen gollade, tene kadi woɗɓe aroɓe ene jiiɗi gollade en koolaki ɗumen, saabu soɓe jooɗima ɗo ambay bonnande men janggo leyɗele men. hol feere nde mbatten en jii oɗo henno gorko pullo biyeteɗo Gajjel no addiri miijo mum société nani fedde mon wuuro ene wawi wonde actionnaire, walla onon e koye mon joomen GIE leydi moɗon gonon actionnaire, beele mbawon rende leydi mon, janggo mbawon liggade leydi mon, liggodiron e société mon, liggodiron e banque mon, wona société goɗɗo wona banque goɗɗo ko onon jeeyi, mbawon faabade leyɗele mon. ka joom jawdi darindi jawdi ma no wujje, saabu an aɗana Europe walla Amérique walla Asie walla Afrique artan newɗen ko baaɗe walla miñe on ne kañum hande ko yeyye fuɗɗima yontede seeɗa, natti yidde aynude, watti yidde tinede, ko ni aduna men wayi, goore men kala ko ni, so fuɗɗima ƴeesade tan saltoto ko moƴƴanta ɗum janggo ko, ƴeewana hankkadi yidde yontede no ƴeɓa. enen fof ko ɗon dewɗen, en pirtat ngal jaɓɓal, sowona ɗum noon aroɓe e men ɓe pirtaɗen jaɓɓe, ɓe pirtini wollum ɓe mbatten wasɓe, sen mbasi ma en mbattu rondade leydi. joni noon hono mbatten ha ndiɗo jawdi orori hisa, o wi société mon nani mbaɗe fermaji, son coodi action ngaji mon, société aray mon addana mon isinaji, waɗana mon ɗo fermaji, leydi ndi seeke, ndiyam yaltine, huɗo hecco dañe, kosam dañe, tew dañe, ay nagge nge faya, ngaari ndi faya, nguru dañe, watte kiwir fewne golle, goto men kala yiito hoore mum. to banggue majene ko noon, haqqillaji men biftama, en donki dañde ngaaluji taweteɗi e maaje men, maaje ɗe mbattama maaje kuura, maaje kuura ha galleru maydu kala aɗa yaltina facture aji aɗa yoɓa, tede ngoɗon maayo hanki ko ngo ilanno ndema hen, ko ngo ilanno daña hen, ko ngo ilanno daña mbaruji, hande ko ngo jokki kuɓɓam lewru fof waɗiɓe facture, taw an hoorema hande a anda ko yahete, anda te ko ɗo mamma en kaɓa hakkude ruuki ha mbawi joɗaɗo ɗe leyɗele. kalɗo ngaalu feeñeɗen leyɗele ko joomen ngaaluji, ko joomen ngaaluji garata kapparɗe leyɗele, kalɗo ngaaluji peeñe leyɗele, so laamu ari ɓen taweteɓe oɗon diwan aɓe poti hebde fodde mabɓe ha timma e nder ko ngaalu ko laamu ngu hutata ɗon. kono noon nde tawno en namdotako, en gandata haaji men ala hen, saabu alay men kala jottoɗo ha min no mboɗi andude hande holko woni e mairie commune am, commune aji am ɗiɗo hen, commune oɗo mo jeeyami o, holno mairie ndi liggorto leyɗele ɗe, impôt ji ɗi, taxe uji ɗi, ko mbiyetanki juuti ko, e ko heddi hono yarata, holko waɗi ɗo mairie o min holko nafatami, holko nafanmi mairie o so dañi haalis min holɗo heedanimi, holko mairie o goto foof humpito holko waɗi ɗum, holko waɗi ɗo hen laamu ngu waɗi ɓe ɗo so ngaalu feeñi ɗo tinama ɗo mbete haalis garowo jeeyi ɗum ko ɓiɓɓe diwan o wonko ɓe jeeyi hen, walla ala ko laamu tan nawata ha laaɓa, pop namdoɗa ha heeɓa gonga. ɗum ko hunde nde poɗɗen
teskade geɗal gongal haade men uddude buuɗaliru men nde en gona yimɓe wallodiroɓe en ballodirta en ballata ballal wona capanɗe wona ujunnaji 4 ujunnaji 3 ujunnaji 6 guitta dokka neɗɗo ala saɗa jogui aɗa hattane aɗa wawi aɗa yaltina askal kala hitande a aski jawdi ma a dañi hen million ngaji 6 ɗi poɗɗa askude ittu dokka neɗɗo goto uddit bitig ittu rokkum uddiɗo bitig e wuuro he walla waɗɗo hen puulaye walla waɗɗo fermeyel tokosel mbatta ne hedde jawdi aɗa liggo walla waɗɗo hen pressing mbatta wuppude aɗa paasa comci aɗa daña hen wona a wallimo kono en ballodirta woni wallodirde ko holɗum sa aski walla ka joom jawdi aɗa jogui jeune suka mo ganduɗa o ko suka baɗɗo fayida ittu ko yoni dokkamo ujunnaji 3 ujunnaji 4 ujunnaji 5 ɗum wona dokkal sa aɗa itti waɗa tottamo seeɗa seeɗa a waɗa a pinanmo o andade hoore makko o wawa nangudema o wawa accudema o miijo ƴewde goɗɗum tene kadi ronka fewnata gurdam men ko goto kala yo ƴeew no walliri goɗɗo hono leƴƴi keddiɗi ballodirta e hakkude men ni sa falɓe ne jogui gon miijo sa yeehi Côte d'Ivoire a yeehi Angola a yeehi Congo a yeehi Gabon ɗo ɓe goni kala sa ari tawata ko aɓe ballodira garɗo kala rokke ngaalu golla artira on haalis wona sukaɓe men kala goni ɓe jiiɗa gollade won e sukaɓe men ne gooti so dokkama ne poti rokkire ni golloto won hen ne dokkire no potani rokkirede won hen ne ballire no potani wallirede sa laari sukaɓe kala ma yi hen o ene foti wallede o so fotani wallede o ne foti wallede ko wona ɗum ko en ballata marché ji men ɗi no jaariri yeeso woni jeereji men ɗi holɗum en sa yi jif uji jif ñamata so wona e restaurant jif ñamata so wona e restaurant jif chinois ñamata so wona e restaurant chinois français hoori musare afrique jaɓata ñamde so wona e restaurant français hen saji so wona taw yidde wittude wona gueɗe hande min Sar Abdoulaye Sarr so mudditi restaurant taweteɓe weltare ɗiɓɓe fulɓe kala so ene tawe e Dakar mbiya aha noon alhamisa garoɗo hen o min gare enen foof hay suddi men woto ndef mbiyatmo kanko hande yo defanen tel hande ene fof ko ɗon jiɗen hirtade ko poɗɗen ndelde galleji men ko bannenmo recette so en gari enen kala gardane suddi men e ɓiɓɓe men ay ñaamen e restaurant he enen pop joɓen on jamma goto o daña recette mawɗo wona o daña kadi ɓeydude activité ji restaurant o ko ni heddiɓe ballirta koye mumen oɗo waɗata ko ñiiri kosam enen foof hande jiɗɗen ñamde ñiiri kosam gari enen fof jehen toon ñamen ñiiri kosam sen gari enen foof ƴelliten restaurant makko jamma o tan goto o wawi dañde hedde 1 million walla ko manki seeɗa won ko manki e restaurant he ko wayno climatiseur walla table walla goɗɗum o ɓeyda restaurant o ɓuura ƴellitade notto e mbaadi mum ko ni leƴƴi keddiɗi ballodirta e hakkude men kono enen sa udditiɗa hen tangana ɗi e café bande o womma fay to goɗɗo yo mi yarata e mum café eɗen liɓa koye men eɗen liɓa jeereji hakkude men ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe taweteɓe ɓoggi karalle tinoɗen jihlen haqqillaji men no moƴƴi ken alɗuɓe ko gonga ngaalu ɓurani leydi jogui jeeri eɗen jogui waalo ngaalu ɓurani orori meelori e kunori hakkude jeeri e waalo ene pola hande wonti e goyka ngaalu ɓurani maayo waɗe beeli waɗe liɗɗi sukamen liggoɗen ngaalu ɓurani kinɗe gonnoɗe men waɗa mecce ha mbawen wuurde wona ha mbawen ñagade tafde konnguɗi helde ɓerɗe ha ñama jawɗele ɗum ko haram min wi on ne harmi tifaqan saabu ko fiirude ɓerɗe
piira ɓernde ha ñama jawdi makko taw wonda e weluye makko moƴƴani waɗirno e men ko ha mbawen gollade ceertene basal ceertene koyere ceertene ñigodirde ceertene ñagunde gonen fewɓe fewnoɓe gonen moƴƴuɓe moƴƴinoɓe laaɓɓe laaɓtuɓe e nder rendoji men ko ɗum adduno kinde ɗe so natti wonde ɗum eɗe puuse ɗe mbawa heddade e bonnude jawdi taw eɗen jiime leydi eɗen donki gollade eɗen jiime jawdi darini eɗen donki gollade eɗen jiime maayo eɗen donki gollade mecce en mbari en batti e ñantugal ngal ene hoyna en hande jiiɗa fo hande yiiɗi ko ñantade te en ala moyen wonta ñagotoɗo alay sagel wonta jennowo ɗum nawrata leñol yeeso so ɓatake buuɗali rumede feri feeñe windere feeñe ɓatake bindal carika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen segene belɗo Sada Hammadi Ifra Ba to Kanile Kanareje